gonɗa ko caggal leydi aɗa yiɗi leydi galle walla ni gollade e Sénégal Global Invest SK bismimama jeegu tereji jogiiɗi kayitaji laaɓɗi galleji moƴƴi biroji juutɗi nokkuji demateeɗi Global Invest SK ina waɗa hen ko weɗɗa luugol galleji e nokkuji joɗɗi ko gollal ngal Global Invest SK seedana Global Invest SK ko wallude e wallodirde e ɗanniyankoɓe no koɗiri eno ɓamtori e Sénégal kala jiɗɗo hebde hen nokku Global Invest SK wi wodat ko nanuɗa e ngalu ko heddi ko aɗa yoɓira seeɗa seeɗa ha nde gasnuɗa keɓa nokkuma kala jiɗɗo jokkodirde e mabɓe yo noddu e 00221 78 457 05 50 Global Invest SK ha yo jam ari Calma, ben darma, chakalma, ebe peuja ya calma. Do yewi, do ya toni. Je t'aime à la folie, Fomani anani, olgo kebi. Sa ari ma walla ma sabu kaw ala ko mi haala dow ala ko mi waɗa hen mi siri dow mi sammi less ngam yidde yo nanam kono mi ronki tagadi mi wimo mi yalti ɗum gallo to kaw hayde wona haydara ƴeewen Aissata Tuksel aɗen Aissata omo takki e makko no feewi kaw to Aissata anda so wona kanko caggal wona to min komi dawo wadde mi wawa bude Aissata tan e gallo so mbeɗa daw alay sago kanko ara walla me gallo kaw ɗum tan waɗi kam noddudam bien sûr mi nani haala ma Adama ay ko mbiɗa ɗo ko mbeɗa andi a wimo déjà ko mbiɗa ko mbiɗa wimo a yaltini ummugal kono jaɓani minne mami watta hen ko mbawmi par ce que komi kilifa mo te somi haalnimo kadi mo jam hakkude ma e ummu noon mi serata haalde an ka bandam ka baɗam ummune kadi ko baɗam Allah hoddirini ko jiiɗumi e ummu ko mi jiiɗani e ma comme noon déjà a yaltini ummu galle min je ne pouvais pas le faire mi wawano wadde ɗum mais ɓayra ƴetti responsabilité ma wadde ɗum à ta place ɗum kam vraiment c'est pas un problème pour moi ko hunde fonde wonde par ce que noon so rewino lawol hayso wona dara kam heege hayso wona heege ko hemucce firti ko kanko bandiraɗo hande hay sa resani mo o wone galle he ɗum foti jooɗade e galle par ce que galle bani ko goɗɗo mais so tawi noon jonde makko toujours ko probléme addata ala ɗum kam yaltudemo galle woni meilleure solution ɗum kam mi weltanamama ko heddi ko noon le cas de Hafsa eno mbiɗa ni kadi e banggue Aissata e ko way noon di coup ɗum ala probléme min mami ƴeew haaldude makko mi eto wadde mo convaincre par ce que ɗum woni ko foti wonde ko somi waɗani mo convaincre moƴƴata par ce que min mbeɗa andi hande to tumɗa Hafsa mbeɗa andi affaire o waɗima dérangé ɗum foof kadi
ko kanko ne ko wonno yaretine situation kadi a faami o yiiɗa kadi addude won probléme uji si kadi ko kalta ko jiɗɗa ko arta taw wona garangal ɓurannoma mais tant que noon omo andi ala toon min je sais bel et bien que somi aranimo jaɓat o par ce que tan jenatamo e galle eyyi de ce côté là t'inquiète inchallah mami wat ɗum haajam eyyi mami yami ƴettoyamo joni o arta suudu makko inchallah ɗum ko ala kadi hayso wona ɗum ni kaw hay bureau o natti dawde gila ummi galle fayde hannde o dawa en eɓa hayso waddema kam liggey makko oro woppi ɗum kaw tago poɗɗo dawde omo jogui ko foti serandamen kam c'est vrai ɓayde mi haali am tampi mi ronki en jahat sen jeeyi min mi jooɗo mi fadma less ngabba kalda e makko inchallah ɓerɗa wallude mi man ma o artu inchallah saabu kaw aɗa andi gorkam wa rende cukalel ala wawa surtout ɓiɗɗo debbo ta aysata ko janggo kadi min ko golle janan joguimi ayi yaran fof nana dawa min ɗeɓalle fof mi dawani wadde so tawi kanko omo heddima ɗo tan o ara hen minne ma on ko ɗum wawi bonnude e programme eyyi inchallah adama e ɗum han kadi waali boowal inchallah en kolli Allah kono kadi men mbaɗi hen ko poɗɗen wadde so Allah jaɓi eyyi ɗo joni ɓayri wayi noon ala probléme a joni yaami eyyi inchallah eyyi Allah jaɓɓen ko ete seeɗa par ce que min ɗo joni ɓe jogui haajuji ɗum aɗa sukaɓeɓe ko maɗa faama tan Halimata naam mbiɗa ko Binta woni Binta yeehi ni kam Halimata komi anda foof mbeɗa andi kam Binta ko cukalel moƴƴel ko nehiɗo kay ko cukalel moƴƴel gandugel aduna saabu ko watta ɗo ko weeɓani sinno ko goɗɗo wonno holko wondimo wiidemo ƴeewa tulla e walla ko ni wallahi weeɓani min de mbiɗa ñaganomo yo Allah waɗanmo ko moƴƴi ko cukalel moƴƴel ko moƴƴo mo min hoorami yiɗimi lawol hene dusanmomi de omo heewi needi mo nehi ha ɓurti ɗum ɗon foof e waade noon aɗa andi mi haalninoma ɗo ñanden mi wima tulla o ɓooyani ko réseau mum arti ɗo ene haalta ɗo cukago maɓɓe noɓe pijiranno noɓe jaadiranno koɓe mbaddanno fof omo haala o yeehi haw yaltinen hunuko makko o wi kam ko Adama woni sababu mayde yummum guel ɗo cukalel min ronki andude ko kalani o haali ɗum wallahi o haali ɗum haali mawka joni noon ko wiyete ko min kam ala ko gandumi hen haydara o haali tan mi nani o haali cukago mabɓe noɓe pijiranno to ɓe jahanno ko réseau makko kay arti normal joni noon cukalel ngel ne ara ɗo jamma e ñalawma mi yiiɗa gueɗel ɗum nadde e nofru mum saabu so kaɗo haala naata e nofru makko ene wawi addude caɗele kañum e joom suudu bammakko o ka hay ko yalti moƴƴani kono wona hen foof somiɗe ɗo e somi ala ɗo wattanam hakkille inchallah nde o ari ɗo jiiɗamo haalde e tulla e foof oto woɗɗoɓe Allah jeeyi so yiiɗi nadde on programme tan haajomo aɗa kanko ma o heete tan ko ɗum ɗon mbino mami haalanma aɗum uddi hakkille mo hakkille ma de no fewine kay inchallah kono annene de Adama de ko tuumimo e mayde haɓide ene heewi de Yacine nehete heewi de eyyi kono allahu yalam tuumamuya kam koye aduna tawa kono noon ko Allah andi ko kadi yoni on ko ɓawli hen de mi yiiɗa woɗɗoyde hen tawde mi laaɓaka mi yiiɗa woɗɗoyde hen wadde moƴƴi no wadde yo haɗɗo wattanam hakkille tan ko mbimami ko an aɗa andi tulla kam ala probléme a jogoto leggal ma aɗa sogga Allah jeewi Momo maman min mi ala temps de ɗo mi dari ɗo moƴƴani mi faala ko tawɗo kam ɗo haalanam ko haalanta kam une bonne fois pour toutes
min de wona sagam ni eɗen daro ni e nangue ngue kiiɗo nguleki eɗo ene ladde nde ɗo mais maman affaire goto mo gonmi e dow mum et puis ko an no mbami horsindema et puis jagguirmami comme nenam aɗa andi donc ɗiɗo sahaji mbeɗa prépare resde te mbeɗa yiɗno gona dokkeɗa suuduɗa wota fonto kam de an min komi gorejo ma an momo won ko suuɗata kam de non non même pas y a quelque chose derrière tout ça non non ko ɗum tan de an hana ko goɗɗo haɗuma haalde haalde hollum ko duwaɗalan haalande kon min ko min heccuma aller retour min komi yaay ma maman pourtant ko ɗum tan jinno e guite ma tan miɗo andi won ko falɗalan haalande an ko ɗum woni walla ko ɗo woni moƴƴani imo hen imo maman arnoto galle won pat ɗum to hol paɗowomi galle Binta nan fatma galle hol Binta anda Binta ɓi haabi o mi anda Binta mi anda Habi anda haabi sehil ma o min hay goto fotani mi darde sabu min mi jeeyaka yimɓe ɓe mi anda Binta mi anda Habi e goto mi anda eyyi hande kadi ko ni hen aro mon toon fatma ko waɗatami mo sohluma won koye ƴewdema mi notaki hay goto min ar jehen notoyɗamo fotani yadde hay goto onon goppata min so mbaɗa wiya haajam tan oɗon gara oɗon kelɓinami oɗon bonnanami haajam o onon ko gañan toon kam mi yetto oɗo galle a hay goto añan guettoyɗa galle to arnoto won patɗomo toon ko wona ko toon paami ɗum ka ganduɗo mbaɗa mi yaha toon ɗum tawiɗa helɓinami sa arti aɗa wiya iwi jeeri faari ballaji sa arti jaaha tulla e arnoto sa arti jahara paɗa to min sehilaɓam wona ɗo goni toɓe gooni fotɓe ƴewdemi ɗo wona ɗo goni min hay goto fotani ƴewdemi min mi sohlani yiide hay goto arnoto mono fanma te sa yeehi toon nanga hunoko ma ko aɗa andi ñanden a fuɗɗinoma ɗo haalde wondene ko haabi ko adama wari ɗum te ɗum sa haali ɗum ha Binta nani ɗum ganda ɗon fusa galle jananɗo ɓen goni holɓen andaɓe hande kam a andaɓe ɓen goni holɓen andaɓe mi andaɓe eyyi hande a andaɓe ar jehen sa yi nanga hunoko ma ko andaɓe nangu hunoko ma ko de sa yi kam watma haaltu ɗum toon kam mi andaɓe eyyi ar saɗa yaha ar jehen mono fanma galle andaɓe eyyi ar jehen sa hima andum goppo kam yaha hay goto kam min an tan jeyaka jehima yimɓe andum ɓe
kaw mum sa yi hande mi bismimama nder haw kanko o naati ko rokkude mo teddungal faami sibu o arino ɗo ko ɗakalno mum e lekki he ko ɗon min darde min jewti a faami gueɗe gotel noon jinmi so tawi mi felliti artude e galle he yataw mi tawata toon ummo sibi kila ñalawma jaltumi gallo ha joni ko ɗon gonmi e hôtel am min ganda noon ko woni ciwtugol min neraka ko woni ciwtugol kadi nenam hande mi wawa haalande mo no foti duuɓi omone hakkude juuɗe e babam mi meeɗa yiidemo o suuti a faami ɗum noon tawi mi ƴettude hôtel am gonmi ɗo jooɗi te ɗum soɓi ɓenni joɓomi ko 700 000 komi jiɗɗo noon joɓa ham 700 000 am ha timma non ɗum ala probléme ɗum no ala e probléme ko sa pawi renninam tous les factures min mami yoɓ ɗum kaw ɗum ala probléme kaw kaw ko ɗum woni ko kalantuma wadde ko yiɗi toon mela toon ay ko kala ɗo ko pour min ni wona probléme par ce que c'est déjà réglé kaw ka kilifa mi rokkuma teddungal mi haalnima noon mi wima so tawi mi jatti yaat toon ko batte ma kadi condition mo jinmi o ɗum wona sona ɗum ñande gummimi ɗo jaami tawmi toon somi arti ko galle babam tami amma jan jikko babam somi faati toon mi artata e juuɗe makko mi nani haalama par ce que mi nani haalama comme tu viens de le dire mbiɗa ko min komi kilifa min kay aɗa andi mi di wonde kilifa comme mi responsable te mbeɗa andi to darimi ɗo mbeɗa andi kadi ko gonga tan safimi kala ko wona gonga miiɗa déjà kanko nde wi kam aɗa yiɗi omo yiɗi gartande te on kaldi pour affaire umo wi kam mbimo ko min haalama tan yonanimi mami yaha mi waɗa vérifié nde jaami mi andi heeɓi haqiqa ummu ala e galle he mbimi voilà donc ɗum kay ɗum sino hande ko ɗum ɗo wonno no wiyeteno kadi championnat o marqué but par ce que min déjà ummu mo jiita o ɓurmi jiidude e makko mbeɗa jiide e makko mais ko ummu ɓurmi jiidude sinno ko sago noon yitere woyta ummu wondemo e galle min dérange animi mais so tawi ummu watta ko des chaque jour des bêtises te min ala ko mbawmi hen finalement nde wi omo yaltina mbimo ko j'assume j'accepte je valide joni noon de l' autre côté tenken min sa yimi jaɓɓum koydam gardume makko mbimon ko accu min mi arani ɓayre haali o jaɓani min somi ari ma ittanam gueɗal ngal ɗon gueɗal noon mbeɗa andi ɗum e ma mi yi ɗum kadi e ma par ce que min adduma e galle he min tegma min adde ma e galle he wadde komi kilifa ma tawi aɗa tukki kam respect ɗum ala probléme aɗa andi ko jinmi joni kam daɓɓa nafa o woni naat pemna bagage uji ma gara jeen ɗum tan woni haala mais kam côté ummu kam gasi te noon Aissata yewnima no feewi e gasi ya addoy bagage uji ma jeen kaw mum wona feere konngol ma ka jimnaɗem sa haali fotani fawde hen dande ɗo joni mi wawa yarude makko galle sibi sehilam raki ko poɗɗo arde ga ɗum noon kanko yo yaw jooɗi yo galle min no parmi kono amin mbawi yaade tan raki tawmo galle ɗum ala probléme bien sûr hay ɗum no ko feere mi yaada wona haali a haali sibabu nde kawma tahiyam attude galle kadi mbiɗa ummo yehi an kay hot mbeɗa ara nodden mo téléphone tan kanko to yani galle hay ɗum nawno ko feere tan de ala mbiɗa jogui haji jiɗimo kalde me rek te mi rokkimo rendez vous déjà mbiɗen towol fof omone lawol kanko yo yaari yo hon bisimilla wadde maar après joni kaw accumi fadda rek an jaha ɗum kam koko waɗi dépendre ko mon wadde ala pora o wawa fadda rek yo ya kaw so jiiho artade non ma to kay mo war noon ala probléme mo war joni yatan min man fadɗo rek e damal ngal a jarama merci Absa merci aɗa yaha way anne won ko seeɗa aɗa yaha maar aɗa warran ni Allah natti warde Allah joni Allah natti warde atini Allah joni ko fofti Allah ko fofti natti warde joni omo jogui waranoɓemo jeew min ko majjan won garmi meɗam jeew meɗam salmintiri en dokta no woni dokkata o ko woni doktan ma ñande rokkin kam uññere jaami coonmi hen liɗɗi mawɗi mbaɗanmi hen Seydou bouletaji mawɗi Yacine wiyan addu o nawa kono mbaɗanɗo yettinoyani mbiɗa andi mi yii ɗum mi lelima kollami ɗum bouletaji ɓutti belɗi kay ñammo ko ujunere gokkumani jaɗa dukkuɗa hen mamma ɓeysan ujunere han gokkuma 10 000 francs ujunaji ɗiɗi ujunaji ɗiɗi ha si Allah jaɓi wadde mi haalama secret o eyyi
aɗa noone ko adama o wari yumma a tini ɗum a tinani ɗum adama wari yumma o wardi yumma noon ko gilli makko e bamma ko yiɗi bamma ko a wawa wiide neɗɗo o sehilma mbara ɗum lomtoɗa suudu mum lomti suudu yumma allah a tinani ɗum ndeysan o wari o joddi e amen on woya o joddi yimɓe on wone on woya o wiya haɓe yeehi haɓe wi sehilam haɓe wi giɗo am bamma ari ƴettimo yeehi o jodde e moɗon reeno haya sa rena e hoore allah ko fofti joni allah natti warde wallahi ujunaji ɗiɗi ɗi goni noon aran taw an to gonɗumiɗa ni no mbiyeteɗa a woyat famayo famayo bocci kay mayo hoto memam haaltan mbiɗa memede mi anda to gummiɗa mi anda to mbiyeteɗa mi anda hol jinnaɓe ma gara joɗɗa ɗo ari memam woto memam ka boɗejo min kam ɓalejo mi andama andana kam ɗo tan tawmami aɗa jooɗi woto memam an woto memam mi andama andana kam ɗum hen noon mbatten min comme garno meɗam ƴeewa tawde mbiɗa woto mammem joni ujunnaji ɗiɗɗi mbima mammaji toto nani jaaha coɗɗa ko jiɗɗa hen anani a heɓtinani kam goggo nde a anda kam nde allah tagata guel waynakima nde allah addata guel waynakima seno nawa waynata ko taw wiyama nawa fittani guel anda ko allah addiri guel anda ko allah tagiri guel allah waɗi e waggel taw mbiyare nawa guel mokkumo min dañi wallahi min dañi ñiwo nani aɓen mbaɗi aɓe juuɗa min wasani addu ujunnaji ɗiɗɗe noon addu sa addimi haalama goɗɗum haalama ha heewa kay ha heewa on ko woni ɗo ha heewi moña tafanamo jogui ha heewi bandaji ha heewi sa addani mi hanni ɗo yewtere nde mi yaha suuda kam haali mbiya hokkatama haali kam sa hokkani min mi yarata noon mi liggoto min kam liggotoɗo maña tafanam bandaji am ɗi mi yeyrata ɗum noon tan joni jette simpare mi tokkumo ay ɓinguelam guel ɗo kam muyinnomo guila suba mbiɗam joguimo komono woya tan kam muyinnomo nani adi fof ay o ko haalata yimɓe ko mbasa heeɗade saabu o ko haalata ko an aɗa andi haala makko tagaki saabu aɗan ko gañanmi ko haalta ko ƴetta ɗum mbaɗa ɗum e nder hakkille ma addanma caɗele janggo e jaam aɗa wawi yaade mbadda e gorgol ma taw ko haalta ko hay dara daraki hen ko ɗum tan ñagotuma oto wattu hakkille ko haalta goggo mi nani ko haali ko mi waɗanima hakkillam de mbeɗa andi ko haala neɗɗo mo ganduɗa o hakkille makko ala ɗum mais woni probléme ani sin jooɗi makko ina haala hakkillam yaata e nenam bay ko ɗum taki mbami yimɓe wona hay ndigga eyi ɗum ɗon fof ne wawi wonde saabu miijo moƴƴinani mayde kono kala kana wona hen jinmi ko mbatta hakkille no fewi ko kalantumama wona ɗo heeɗi eyi ko ɗum ɗon tan jinnomi haalande anani eyi gartira hakkille ma kadi no fewi
ñaari ma ko ko taw ko wol ara na dina ko am do para ko mu bi'a mo ngonno na ka na boy ala boy mo ala boy mi ten mo hande waret mimino hande hakkille jiba dande yiɗa mi yiya ɗum wawa wonde dow ala sehilala